sergatori loro mari conséquences di dudi dum do mari torraji dudi masin dermando dede torra ko dum torrata ha hakkunde famiman famidun no hauti sankiti atawa torra man don hakkunde baba be bikkoy bikkoy ngol koy fere posa wakere dada koni baba seri dada be maya baba o fere hosa wakere dada kai dada on mari aybe on sendir be baba be maya dada dorodo wakere hander fami man tan and then ha societe maranan yimbe bikkonon kon yata warta bayin wiyata amen do nangabo ko bikkon do labi wo fere ka banni man do tun saro je man sendir ni warta be do bibina duri hewi ko ni banni do bikkon fere atata do labi man do fere do pat dum sendir go saro je mabbe on de fami man sankiti ni ka be sankiti do man do wakere societe der bonondaji man atawan ya warta bikkon go kon nanata hala ko avia ga vive pat nanata do warta dum delenkan enon ata be wujjan be wuykan be waran bonondaji pat atawa hawa kere de boman to hakkilaito hebay mo lori teimo jo ini wayo na sahalede do wada nonon wakere gorko man atawan kanko goya warta o hebay mote ago o ya warta o nasar warta dum hunde fere e bononda man hawa kere famiji mabbe toni a serani yimbe ni a hosi ko nagobe mabbe and then to lata ke on men fami bo do go fainta bonna urti saatu go fainta ngam ko moy hosan par goto ko fere via an gorkon mari aybe ko fere via dum de bon mari aybe do be sanki da famiji mon go bo leyol mon go kangol mangol lura to dorlo pamarum on der conséquences de jergal e jonda kam noy on islam wadi jergal ka wadi tawa ha non mando to mushkila woni hakkune teriti rabe do islam wadi hunde an par etap arande ban kam tonini goddo do yiya de bodo tanta dum do arande ka wazam to kanko be hore mako no wawi wazu man o waza to wata wazgo be hore mako o dabbitan wazuji ba jonta kam dum do wagi moyen jino da bi zawazu man do no foti o dona der mallumen be wandi man do o biawu sini waza na mo ko ha o dio ha o wazab yerba na mo o hokkade bon man nana ko nande be man nido arande ka o waza mo kam jomira o yi to toni dum do rebe yidi tur tirgon o wi fa izuhunna دور فكري اتنون من وداكي وهجروهن في المضاجع ديدبول ماندو تامو هاليسو مانا هوتا دابي ماكو دو ماندو توني دو نافي فلورسي دو لاول ياتا اتافيري بمانا وازولو كان يوم بريمير اتاب تو وازولو نافي واتشي كو واتا ماكو ماني جام هالا سالي تونون ماندو وازو من نافاي ونو يوتتا ونو تدرا بي توقو ماليسو تونون من يحاي الذي فضربوهن وان فيا بي في دبونا نونوجي في دمن النبي صلى الله عليه وسلم قل المثال من دو في دي نونتا مودي بيو في رو بيسي واكي وار بارا بيك دو تو اتابري بوكو نونتا واتنا جي تورو مو جي سورنجيل غو مون تو امار بو تشول من دو رويا اولا مو تو وادا من دو بو تشان مو نا بو تشان na bana fere ko tata ha yewa ha nauna no ino dola enel ko afiyan mo man bo maraw kadum kadadum pide man fu maraw kadum kadadum anan sallam wi ta go fiya go ha yeso dum debbo ma do pingela fat maratake maraw no nal mo de wone dum o jaina di go fiya da pa ko ya ke fere tapiya no rudo to fa hadina go do enen to non man do nafay do bo dabbita to on hulita mi yotta cergal man do dabbita hiitobe wargo suru hakkunde gorko be debbo ko bo Allah yo en khisum shigaga bayni ma fa asu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiqu Allahu baynahuma mana to nini on hulita be lura be sendira man do dabbite kiitowo ha wakere gorko kiito go bo wakere debbo kanju wadi en yata ka bolero be viya volanta hala galo be wakili
haate galo gam galo debbo be wakili gorko ro kambe on to wodi bononda fuddi warugo be yidi be yidi gorko yidi warugo do kambe on habde sabo ina Allah wito ni be yidi wo in goro Allah narisana ko de gorko de boman mi wana islam ka da bitayma to wadi pamni a sera do da bitay on habda non wo inira on to and then to ne ka holli kadi wato wado be sulu man do bo se be labbina berde mabbe na an kaidi be sendira on la an kaidi be narrita on seto saluri.